tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dondu ali wuri keɗele somana jeriyela bamambi fonde sammali gijilona sadela kon waktu yoni ha to wudduru e nder galle bayal abdoullah jinda e ko taari ɗum kala ene jiya e gardede kabruji men to leydi sénégal caggal tetede kene tolno e ton taw ko cocaïne ton to kidira oɗo saaha ɓen doñe ɓe guditi en losko yañgo no feewi taw ko yona camion giwɗo ton to leydi mali to leydi mauritanie hoorejo leydi mum mohamed cheikh al kaswani bismima hanki o to galle lamorgo to taw ko sete nelaɓe hoorejo leydi mali jokkere enɗam e ɓeydude nden kay kisala keeri leyɗele mabɓe ma en ketto hen musidɗo men alhassana oumar mbotia to leydi mali hakkude koninkoɓe leydi mali ɓe faama kame fds ɓe burkina faso mbaɗi fiyande ñalawma hecci hanke o taw koto banggue laanandi wawa ɗum noon ɓe elmini kene tolno e kippokaji kene tolno e otoji ɗi hinde pikkoɓa taw ko kewɗi no fewi taw kadi jolluno ko carburant kono kadi ɓe kolliti ɓe jaltini dingiral wolde hewɓe no fewi to Guinée Conakry tribunal mo Conakry dirtini ñawore ɓe tuumaɓe wargoji hitande ujunere jeenayyi ɗum ko caggal hewɓe wasde tawtorede kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Togo ma en jaa to Gabo Cameroun Tchad ha to Jolama Jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro gorel te noon holliti ko jaadiɗo moƴƴo hakkude mum e jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe gorel te ko haako ko ganduɗa ala rewam ala effet a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te ko kawis Allah mawɗo tan woni e muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam koyɗe musoje neɗɗo ɓuutowo nonne kadi joguiɗo caɗele cholestérol ko nonne kadi AVC karƴak mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah gorel te hewɓe joguiɓe caɗele wofde kolliti jiitima hen koye mumena keceje musoje koye musoje kono kadi ko ɓuuri en hawnade on mo nangata taare holliti yiitima hen hoore mum ha tenti noon ɓen yanoɓe barogal kala gorel te sa yiiɗi andude ko jangta e mum ko jahata koto internet to google tappa toon www point gorel te ma janggan hoorema kala ko gorel te safrata kala gorel te sa yiiɗi jokkodirde e tonggode muɗum so tawi gonɗa koto risa tool e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni madina gounasa jokkodirta koye amadou samba lo 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto galoya jokkodirta koye aissata touré 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto marché aslem jokkodirta koye mamadou demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikine jokkodirta koye amadou isma ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto marché Boubès ne tawe to Dakar Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Diallo mbatta ko 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko kawis mawɗo tan woni e mum ala effet ala rewam ala haydara a yarat tan aɗa wiya alhamdulillah
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji laabaɗo listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre kala ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitiɗo listihar kami lasrari kala guittowo humre pewnowo dewle an ɗaɓɓowo laamu ɗaɓɓowo golle kono ne kadi jiɗɗo ɓayde to banggue dañal kala sa jokkodire ceerno ahmad tidiane diallo ma a wi alhamdulillah ceerno ahmad tidiane diallo ko wittiyanke to banggue leɗɗe cafroje yo gay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon caɗele gorago joguiɗo fibron ko nonne kadi mo seyɗani memi jano barogal kala mum fo sa jokkodire makko ma on jewtu hen ko yaaji ceerno ahmadou tidiane diallo holto o tawete hande o tawete koto paris lamorgo leydi france saydi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji bas makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno abdoullahi diallo sa yiɗi jokkodirde on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 walla so tawi gonɗa koto rosso e dagana kala jokkodirta koye musidɗo makko ceerno ahmadou dia on noon ko gorko mo leeraɓe mbatta ko 00 221 77 77 537 79 28 musidɗo makko giɗo makko miñi ko ene wiye ceerno souleymane diallo ene tawe ɗon noksoɗa on noon sa jokkodire makko ma heeb tonggode oɗona mon ramadan moubarak kono kadi omo wiya on yo en tinno e lewru allah teddundu kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mobare sappo e jeegom seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo moon saydou abouba puɗɗortoɗen kumpital men ɗemgal pular koye météo mo leydi sénégal ene holliti nguleyki koko ɓeydi ɗeɗo henna balɗe tati payaɗe ɗe e nder leydi ndi sénégal tugganma tan hakkude capanɗe nayyi ha fenma capanɗe nayyi e jeegom degré kono kadi ki nguleyki yeehi ha fuɗɗi nadde to capital dakar hayso tawi wona ha wuro kam nguleyki ene fuɗɗi nadde hen ha fayi kadi yoga e nder leydi ndi kala kono kadi ɓe kolliti ɗo e balɗe tati faade ma poussiére boɗejo feeñ yoga e nder dakar ha e ko taari ɗum kala gartoten koye fate banggue tafsir qur'anil karim mo waɗanno ɗum ceerno kalidou abdoullahi sy taw kadi ko toon to senjidi feuse ene tawi nder leydi france ɗum noon nden deftere nde ɓe tafsiranno yettoto ko ñande ale aset paduɗo hen noon so jomiraɗo haajini hawray nogas nduɗo hen lewru aɓe bismi hen noon dendagal bandiraɓe finoɓe to senjidi feuse konone kadi finoɓe e nder leydi france hay ko taari france kala konone kadi maylos naɓe kala aɓe bismi ɗumenen strasbourg naɓe kononne kadi mobiliar naɓe ha fema césar mais kame paris ha to tiwo e nokkuji goɗɗi kala aɓe bismi ɗumen ko fate timmingol ndeɗo hen deftere jogorde timmude ñande aset paduɗo hen noon yaaday duwuji kame wasiyaji so jomiraɗo haaji kono kala jiɗɗo hen noon ko laaɓi mbatta ko ndeɗo hen tonggode 06 61 79 70 44 mbawa jokkodirde e mabɓe ha ɓuura kadi hebde hen ko laaɓi kumpital men eɗen ngala pular to leydi ndi sénégal gila wo toɗɗa woni tan nogase nayyi lewru mars manduɗo hen ɗo ko 2 avril ko nden wo jooɗi e jappere he kanko noon woni basir djamay diakhar faye hoorejo leydi mo duuɓi 44 ɓurɗo famdude duuɓi e hooreɓe leyɗele sénégal ko hanki waɗi jillumum adigu yaltude dakar faade toon to touba o jaɓɓama noon toon to touba jaɓɓugal payidingal no fewi haw yetti galle khalifa général mo mourita woni sérigne muntaga basir mbacké
kono gari wawi jaɓɓademo joguiɗo konngol khalifa woni Bache Abdoullah Khadiri on noon bismima o haw yetti yesso khalifa o wo holliti addimo ɗon ko ɓiɗɗo ko almudo gaga wondemo hoorejo leydi ndi ko ardemo juurade e yettodirede kumpa kame teddungal e yettude jarde e ñagade duwawa ngal ɗo henna teddungal ngal jomiraɗo rokkimo yo ardo leydi ndi nde o wawata kadi huccande yonande caɗele ɓesguji leydi ndi kala ɗon noon khalifa o welti hen holliti kala ko wawi waɗandemo o holliti kanko khalifa o kala ko mbawɗa waɗandemi so tawi a waɗini ɗum ɓiɓɓe sénégal naɓɓe tan ene wayno a waɗini kam ni toppito ko adduma ko ha timma kanko khalifa o noon o itti deftere alqouranil karima ene wonde sajade kame course kala wo rokkimo kono kadi kanko basiro o yeehi toon to juma mawɗo mo Touba ngam juuroyade Ahmad Bamba khadimu rasul ko toon wo juuli darɗe makko ɗiɗi caggal nde o wayni ɗon o yi ɗon no fayi ko tiwa wona ngam joɗodademo e khalifa général mo Tijaniya woni khalifa Babacar Sy Mansoura ɓe mbawi yewtidde toɓɓe kewɗe no fewi onne kadi dañi ko wasiyimo e gardidi makko lefol laamu ngu kono kadi holliti ngal ɗo teddungal ko jomiraɗo rokkimo yo jogoro jaam kono kadi yo tinno e ko addimo ko nde o wawata kadi humnande ɓiɓɓe sénégal naɓɓe kala ko addimo ko onne kadi ɓe teddodiri itti kado moƴƴo e jeenari rokkimo kono kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye o foti wonande golle Touba ha tenti noon juma mawɗo mo Touba mawo wadde hen ko wawi ko noon kadi wuro Touba ko fate inondation yo layru so tawi toɓari ko noon kadi ha tente caɗele ndiyam gonɗe toon kala wo foti ma daña ko waɗi hen kono wayi ha to Jawiya Babacar Sy ko toon kadi o wawi julde o ardima toon ni wonande julnugol kanko on khalifa o kanko on hoorejo leydi woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toɗɗaɗo e gardidi lefol laamu guila nogas e nayyi lewru maydu ndu hende ko 2 avril nden wo jooɗi e jappere nde guel nden noon wo yaltani leydi ndi Sénégal jaltugol makko gadigol leydi Sénégal latoto ko ñalawma janggo alarba o fayi ko toon to leydi Mauritanie ngam ɓeydoyde cehilagal e jokkodiral kame hakkunde enɗam gonɗam ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala kono kadi maw juuroy toon musidɗo makko nanɗo makko woni Mohamed Cheikh Al Qaswani mo ganduɗa ko hoorejo leydi Mauritanie kono kadi hande o ko gardiɗo union africaine kala mo watton jillo makko ñalawma janggo siftinde moɗon guila tan 2015 wonande hakkunde Sénégal kame Mauritanie guila tan ɓulli gaz jiita hakkunde mabɓe cehilagal e gonka e battodiral haqqille banggue enɗam koko ɓeydi hakkunde ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala kono kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi wo haɗani tan to leydi Mauritanie so arti ñande aset paɗoɗo hen no gasa duɗo hen lewru avril ma won jillu makko toon to leydi Gambie nde tawno Gambie e Sénégal ko leydi gotiri ɗum jeeyi sawiya Sénégambia ma watton jillu makko ma o yetto nanɗo makko sehil makko Adama Barrow ma mbaw yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate gonangal hakkunde leyɗele ɗiɗɗe kono kadi ma rutta toon nayi me gam tawtorede sommet o seeyi taw ko fedde julɓe islamique windere nde kala jogorde joɗade toon to leydi Gambie Banjul ñande nayya lewru fandu so jomiraɗo haaji keddotoɗen koye kompital men e nder leydi ndi Sénégal Guy Marius Sagna activiste mo ganduɗa haala mum e nder réseaux sociaux ha tenti kadi yogay nokkuji kala gardiɗo FRAPP France dégage hanki noon darima yeeso cour d'appel de Dakar ko fate banggue plainte mo jiƴƴinano ɗum noon wonno ko guila octobre 2021 ko fate windande o happuno gendarmerie mo leydi Sénégal ɗum noon wonno ko octobre 2021 e nder nden windande wo feni e dow inɗe mabɓe jeeyi sababu noon ñawore makko hanki o procureur ɗaɓɓi duuɓi ɗiɗi e kaso taw hen lebbi 6 ko ferme o yiyata nangue ne wonde 4 ujunere waɗande ko yoɓata to banggue alamana nden ñawore noon jogori gasde haalaɓa ko 13 lewru fandu ndu so jomiraɗo haaji ñalawma hanki o région mo Kaolack waɗi jonde mum addide hakkude aynaɓe kame gouverneur ɓen tefankoɓe addoɓe jawdi kame gouverneur mo région ɗum noon ko yurnitade ko fati banggue heɓanade julde taske fayane nde
ko wayno jawdi e nder diwan Kaolack kami jeereji mum kala capanɗe joyi ujunere jawdi kay woni koɓe tijji hakkude gouverneur o kami CRD ɓe mbawi noon yewtide hen toɓɓe jaaƴi no feewi wonande peeje ƴetteteɗe hen mawɗe no feewi finoɓe e nder région mo Sédhiou wuro wiyetengo Safane ne tawi noon e nder commune mo Simbandi Balante ɓenne kadi erima autorité ji kesi ɗi oɗo saaha kamɓe ɗe ɓe guuri ko caɗele guila tan Sénégal jeyti hoore mum haɗo hen kamɓe ɓe kutorto tan ko lampa pétrole walla lampa torso ɗo jiiɗa kala ɓe jiilo pétrole mais ko noon kadi saaha kala fompude ha ɓeydo lerde ɓe kolliti ɓe ngala cuuɗi safara ɓe ngala hay nokkuji jangguirɗi ɓe erima noon laamu ngu nde wawata wallude ɓe hen haɓe mbawa yiitade hen koye mabɓe brigade de Mbour gendarmerie mo Dias fawi juuɗe mum ɗum ko ñalawma hanke o ken tolno e nogas e jeeyo migrant clandestin taw ko ɗannotoɓe ɗan leɗe ndewani laangol hay ɗumne kadi ko sanga 14 heures ɓe nanga juulal tisubare hen nogas e goho ko Sénégal naɓe hen tata ko Gambinaɓe goto ko Malinajo woni hen mabɓe jooɓi ko capanɗe jeetati ujunere woni hen jooɓi ko temedere nogas ujunere gam faadeɓe toon to Espagne kamɓe kala ɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe brigade ko fate banggue départemental taw koto banggue hygiène hanki naati yogay jeereji ɗi Dakar ha tenti noon to jeere nde Patricienne gam wonande yurnitade marchandise uji jeeyte toon ɓe jaltini toon kene tolno e sappo nogas e jeegom ton taw ko produit mo happu mum gasi guila e sukara hay ko nandi hen kala ɗum woni koɓe jaltine ndeɗon jeere ganduɗa ɓen yeeyoɓe taw happu mum koko gasi yeehi hawɗon produit ñameteɗo boni ha laaɓi tombura wonande dumbaɓe to dumbirdu Mbour kolliti koko natanta hande o gueddere ñamata jarata jeeyi sababu noon ko sifa kay gonangal mabɓe kaso wona e peewal ɓoydeɓe toon wasdeɓe ñawede ha joni kono kadi wonde ɓe renoɓe kaso o no ndenirtaɓe ni ala hen kala koɓe beela ala hen kala ko feewi to département mo Podor galle aynaɓe gardegol aynaɓe taweteɓe département o woni Aboubacry Diallo ɓe mbaɗi jonde mabɓe nden jonde mbaɗim koto Guendara ene tawe e nder Jayena Pendaw ko toon ɓe mbaɗi nden jonde ɓe eurima autorité ji kesi ɗi nde mbawata kay ɗoftudeɓe e nden kay kisal laddeli ɗi to banggue cumoli ha tenti noon to banggue nehgol jawdi oɗo hen fannu no feewi tokkidira kene wona tonne cocaïne woni ko yiita milliard uji francs CFA kewɗi kay woni jar muɗum ɗum ko hecci hanke o sanga 21 heures ko nden kay ɓe nangui oɗo hen camion diwɗo toon to leydi Mali nde tawno dorog kewɗo heewi iwde koto banggue Guinée Conakry kono noon aɓe gandi soɓe giwri banggue Guinée ɓayde waɗi port ene gasa noon wonande kay douane mo leydi Sénégal wawa yitude ɓe batti noon ko funtude douane mo leydi Sénégal ɓe ndewoya toon to leydi Mali ɓe ndewoya to Bamako ɓe giwra toon ɓe mbayi tan no addoɓe marchandise mo ganduɗa iwani to banggue maayo gueeƴ ɓe mbawa natirde banggue kiidiro kono ɗo saaha douaniéɓe leydi Sénégal koko teski ɗum ɓeydi kay ndenka e kissal e keeri muɗum ha mbawi kay hanki teɓade hen ene mofta e nder oɗon camion kene wona tonne cocaïne hanki noon équipe loskoɓe oɗon fannu mbawi yettat to kiidira wonande kay ɓe nelduɓe on cocaïne pele mumen koko ndewiɗa ene gasa noon e ballal ɓoyata kamɓe kala maɓe mbiye teɓa jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass UCG eɗen gandi ko catal Sénégal tambigal ko fate laaɓala pittugola booli ha e nokkuji goɗɗi kala en jillu mabɓe to wuuro teddungo Madina Gounass oɗo saahaɓe goni kay ko fittude yogay booli Madina ha fayenma toon to Daka o yuɓɓinte to gam heɓanade Daka Madina Gounass taw koye mayirɗe nduɗo hen lewru ma en ketto e cimtol musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓeɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdoulaye Sarr UCG ko gollorgal dattigal laaɓal e nder leydi Sénégal e ngal tawe ɗo e nder wuttudungo Madina Gounass wonde Daka o kamɓe ardiɓe ɗum ɓe noon eɓe ƴetti fodde temedere suka ɓe ganduɗa ko jogotoɓe laawol wuuro ngo ha to Daka mo Madina Gounass eɓe jogui réseau ji mabɓe eɓe jogui jasiji mabɓe eɓe jogui police mabɓe e Sénégal kottoɗe ko ganduɗa ko fewti e laɓɓinde nokku o kamɓe noon ɓe goddori ko toon to nattude
wuro tidongo Madina Gounass bedda mawɗo saraji mum kala lekkol gonno kon ɗon e salte gonno hay mbusuji kala ɓe mbawi futtude ha laaɓi ɓe jogui ardi mabɓe ganduɗa kamɓe piidi ko ɓen mbiyata hande ko ɗon dawta tan kamɓe kala eɓe nandini cuuɗi mabɓe ɓe dawa toon ɓe pitti ɗum ha laaɓa e nder wuuro ngo ha e saraji wuuro ngo ha e palsuji kala bandiraɓe kala en jogui hen weltare mawde ɗon laaɓal woni yumma Thiel Abdoulaye Sarr kamɓe tan ɓe koddiɗi ko temedere suko ƴetta ɓe yettirama ko fodde lewru jogui tan ko haade Daka e nder Daka e caggal Daka avant pendant et après wadde noon ɗum foof ɗo ɓe gona so Allah lamɗo jaaɓi eɓe ballodira e yimɓe e laaɓal ngal saa fof kadi ɓe jahtonde Daka Madina Gounass guilande Daka ceerno ha kadi e ɗinguiɗal jamaka ha e nder nastirde Daka o kala nde wona Daka o waɗi ko lawol jaarugol e lawol gartigol ngol ɗo ko jaarugol tan ngol ɗo ko gartigol tan ɗum guilande Daka so naati ha Daka Sako ko hen wona wadde noon kamɓe kala sukaɓe ko ɓe hen ko nder cuɗugol Madina Gounass jeeya ɓe hen koye guure takkiɗe commune o hen ƴetta goto kala wawa hebde kañum fodde Allah muyan ɗum e nder Daka o kamɓe kala noon ko yemlode ceerno koye ballal ceerno koye jokkodiri e laamu ngu e mairie o ha ɗum ɗo wawi dañede mbeɗa hitande kala eɗum yiiɓa Sara Abdoulaye Sarr hakka kadi kamɓe eɓe ardiɓe laaɓal ngal eɓe dokki uttudugol Madina Gounass fodde auto ji ɗiɗi ɗe ganduɗa ko dufoji mbaɗi wadde kala hen oɗo équipe ko mbawi piccude ko mbawi rendende auto ɗi garat yuppe hen jolne hen wawi weddiyade ɗum ha toon to wawi weddiyade kala Sara Abdoulaye Sarr hikka so Allah lamɗo jaaɓi ko 27 avril nguɗo mo gonɗen wonat kinno Daka Madina Gounass so Allah lamɗo jaaɓi aset garoɗo so arti wonat kinno gon Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Amadou Samba Lo jayde weltare TV ne rewindi gueɗe Daka mo Madina Gounass kono kadi ma ɗoftodira e kala ko fate actualité ji kumpital wuuro teddungo Madina Gounass ha fayenma to Daka mo Gounass kono kadi ñagui Allah kiɗo hen no nguleki nde wawata ustade ustano ɓeɗe henna kay hirnanoɓe ñannogase jeeɗiɗi ndu lewru faade toon to wuuro teddungo ha toon to dakorde Daka mo Madina Gounass Amadou Samba Lo a uddi kumpital men ɗemgal Pulaar gendi leydi Sénégal ɗon ndeweten ha to Kidira mbaɗen takkusana on jonɗo to jumama Kidira yoni ha e nder galle ceerno Habous Diallo mo ganduɗa waɗi tafsir Qur'anil Karim mantiniɗo e nder nduɗo henna lewru korkalla teddunɗo to leydi Mauritanie Turki lawɗi ni wonande kay ɓiɓɓe Mauritanie naɓe wonoɓe transit e nder leydi Turki ƴettoɓe laaɗa ndiwowa tawne cange kan laaɗa ndiwowa e nder leydi Turki koma jogoɗa visa ɗum noon ko leyɗele sappo ɗen leyɗele sappo noon Mauritanie ene majje woni Mauritanie Burkina Faso Guinée ko noonne kadi ha fayenma yoga e leyɗele ko wayno ɗoɓe limti koɗe sappo ɗen kala kay koma jogoɗa ko fati banggue visa so tawi koye Afrique noon ko Mauritanie wonande Burkina Faso Guinée ko noonne kadi Tchad ha fayenma Cameroun e Somalie ɗeɗo henna leyɗele nder Afrique woni kay bawoji jogade visa ne mbaɗon a transit teskama ɓeydugol coggu sima kame matériel uji mahirɗi e nder leydi ndi jagorɗo faggudu leydi holliti ko gila kay caggal leydi mum woni ɗeɗon gueɗe no ɓeydori Biram Da Abeydi Sarɗiyanke holliti hanke haalande mum ma o jee ɗiɗo henna sumgoji payaɗi ɗo henna mayirɗe lewru juin kono o holliti ɗo e balɗe garoje ma o hollira candidature makko taw ko fate banggue ɗiɗon sumgoji ɗi ganduɗa hanki o wonande bureau to jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol amo udditi demuɗe mum gam joƴƴingol ɗin dossier ji wonande kay ɓen dawriyankoɓe yiɗɓe kay jeeyede wonande ko fati e banggue ƴamgol lefol laamu e nder leydi ndi cetal sumgoji leydi Mauritanie ɗon ɗo udditi hanki demuɗe mum ko fati windittoɓe fichier électoral ɗum noon ko ɗo ha nogase jeenayya lewru mai kanko on Dawoula Abdel Jalil kolliɗo wonande ɓen finoɓe caggal leydi Mauritanie ngol binditagol fuɗɗito ko nogase joyyi ndu lewru ndu gonɗen ha nogase jeenayya lewru mai kono kumpital men to leydi ndi Mauritanie jabboɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca sete timmuɗo ene ɗowi oɗon sete Abdoulaye Diop jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali ne ɗoftimo jagorɗo konu woni Sadio colonel Sadio Camara ɓe mbawi yettade toon to leydi Mauritanie ɓe joɗodima maw leydi woni
wonande Mouhamed Cheikh Al Qazwani Alhassan Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hannde o ko gardiɗo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Qazwani o jaɓɓima to galle lamorgo to délégation ministériel gummiɗo to leydi hono Mali e taw kadi koye ɗowngu o ɗo tawde ko Abdoulaye Diop jagorgal gueɗe caggal leydi wondude noon e on tawkata ko gardiɗo hono ndiyan ka leydi mabɓe colonel Sadio Camara ɗum ne ɓe gaddi ɓato kuru ummarade gardiɗo hono leydi mabɓe Assimi Koïta gam ƴewde jurodiral moƴƴal e ɓamtude leyɗele ɗiɗe kala ni tawno kanko gardiɗo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Qazwani o kanko kay ardi kadi hono Union africaine e daɗɗeno koyɗe noon ɓe gari kay wiide wonde aɓe tettina kadi aɓe mbawi kadi ñagade hono ballal e gardiɗo hono leydi ndi hani e Union africaine mari kay ma moƴƴere kay wawa artude kadi toon to leydi oɗo Mali e ko nandi hen jagogal ko leydi Mauritanie ko yoɓiti e ɗen koppereje kañum gouverneur boñ central e wudde e wone ɓen mbaɗi kay délégation mon timmuɗo jaɓani toon to Washington gam tawtorede e batu fedde FMI e wondude e boñ winderiyankore juɓɓinta toon jagogal ko leydi hono Espagne ko yoɓiti e gueɗe nder leydi wi dokki leydi hono Mauritanie e hirande yawtude nde fodde million ngaji 10 e kaliss euro gam riwtude ɗalle suuɗondu ɗo Sar Abdoulaye Sarr e lamorgo leydi hono Mauritanie ɗo dey ene wayno ko église goɗɗo e lamorgo ngo on Victor John toɗɗama yo ardo évêque taw ko église o e lamorgo ngo ardi noon tawkata ko gueɗe ɗe ko on mbiyeten hono Martin Happi gardiɗo taw ko nokku o ko kanko ardino nokku o joni noon ene wayno ko jahowo foftere makko ha hande ko ɗo leydi ndi gonɗen ene wayno kadi les activistes toppiriɓe haqqe innama ade kañum en e dilloɓe e taw kadi koye e politique ɓe mbawi hono yuɓɓudde e wawde rendude toon to prison central mo ɗo e laamugo ngo gam wiide kay Mouhamed Wul Gadda ko on men woni kono sénateur e nder leydi ndi yo woppire ko ɓuuri yawde e yaccade gendarmerie mo wuuro Nouadhibou nangi kay toon laana aɓe tuumi noon ka julni ko drogue ka julni noon koye joni noon ɓe goni koye e loydo ƴewde kay hono hal jeyɓe ɗen gueɗe accident musɗo waɗi toon to wuuro Nema ko élix goto fuɓɓude toon e marchandise goto yimɓe ɗino mbawi hawrude hen e ladial woni hen kadi ko ɗo barmuɗo hen ene mbiyata tan sankiɓe yo Allah yurmo ɗum e yaafo ɗumen on barmuɗo kadi yo Allah addat ɗum hono kañumne e cellal hoore mum ɗo e nder lamorgo leydi hono Mauritanie hani e nder leydi ndi kala ko nguleki deyi taw kadi yettereke jaw no fewi woni toon ene wayno kam ko ɗo e lamorgo ngo yimɓeɓe kam so tawi yeehi ha tisubar fayi e yeeso ɓuuɓol geccingol ene ara wutte mabɓe ɓe nayata ha seeɗa wona noon e woɗɓe toon e nder leydi ɓe ko nande kay hayɗi en ko nande Nema en toon dey ko jaw tan ɓe noddir tan ko jaw hani so tawi noon jettere jaw ni so potte ɗum ɓe kewi tawi ko wiide ɗumen yo mbaɗe feere goɗɗoɓe so wona ɗum ɓeydantaɓe ko nguleki Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum de wonno ko towɗen ɗo e habaru men e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassan Oumar Mbodj gam weltare a yaɓottiri Alhassan Oumar Mbodj yettaɓe jawɓe ɓe nanguete kamɓe kala tan ɓe loowe maayo ngo ha nguleki ustono fewi sowona ɗum tan ɓe mbiyata ko jaw ɓe dutto kadi ɓe jawna heddiɓe kala ɗum jeeyi sababno hannde ngulekine yetta jaw ha ɓuuri jaw tigui rigui Alhassan Oumar Mbodj gendarmerie mo Tafrak Zeyna uddi yogay kirsirɗe guertoɗe ene hirɗi jawdi e nder diwan o kala woni e nder diwan Tafrak Zeyna kala ɓe kolliti ko hewɓe kay gullitima ko wonande kay gonagal ngal e ɗin fannuji gona nokkuji ɗiɓe jiiɗi no fewi e fawo taw ganduɗa ko ceetal tambingal ndema windere to banggue guura joɗodima hanke e maw leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Qazwani ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi nder ɗen toɓɓe ɗon ɓe kollitima ballit Mauritanie ko fati banggue to banggue ndema e to banggue guura ha wawa yitade hoore muɗum Alhassan Oumar Mbodj sen giwi to leydi Mauritanie paɗeno ko toon to leydi Mali hanki o ko dépôt matériel plastique woni ko somi toon to Boulkassoum Bougou
bulgasum bugunon koy lawula kulikora sumi kay hawadi curki kewki no feewi ha hewɓe hen tohñi ɗojji no feewi waɗani noon base en fittanni gañiɗo kono matériel kewɗo boni hen hoorejo jaggoɗo leydi Mali woni shekela ko gala mayga e nder haalande nde o yaltinno ñande 13 ɗum noon koye puɗɗogola jonde kaldigal ɓiɓɓe gendi leydi ndi kala ko holliti sumgoji mbawata latade ni e leydi Mali hay so tawi woni hewɓe dawriyankoɓe ɗe mbiya guel nogas e jeegom lewru mande ɗo wonande kay laamu transition gasi ha laaɓi ɓe Moussa Baki ni wonande sumgoji ma mbaw yuɓɓinede leydi ndi so wona leydi ndi wona e jaam honno ɓe tettiri kiidal ɓe tettiri noon nokkuji goɗɗi ɗi ha administration wawa gollade nde leydi ndi faya e sumgoji beele ɓiɓɓe leydi ndi kala ene gona e jaam caggal ka haala yowaka to banggue kay wonande ɓen dawriyankoɓe guila ñande 10 nduɗo hen lewru taw kadi koye batu jagorɗe wonande batu jagorɗe to galle Kuluba ɗum noon wonande kay ko hollirde kala ko fati hande o kay e landaji dawrugol kami haala mum kala yo kiit ha laaɓa nder leydi ndi hay ɓen jaynewol jaltina e dara guila nden noon hewɓe kay eɓen dawriyankoɓe nana gonde mette mawɗe no feewi mo jiiɗa hen kala en yiɗi wukkidde ɗum gam haɗede fodde haalande mum ko fate banggue États-Unis d'Amérique gale danejo holliti no rokka leçon wonande Mali oɗo saaha nde wawata kay yaɓɓude koyɗe potal e nder leydi muɗɗuma Issa Kaw Jim mo ganduɗa kam wonno nayibijo cukko hoorejo CNP giwɗo e poste muɗuma gonnoɗo FPR mo ganduɗa jinnoɗo yaltude leydi ndi ne faye toon to leydi France gam foftoyade ko kam haɗa ƴettude lana mum ndi wowa fade toon to leydi France garta hen koye jokkodiral e nandiral hakkude koninkoɓe leydi Mali ɓe faama kame FDS ɓe kolliti noon nden fiyande ko ñande 14 lewru avril woni heccankoɓe mbaɗi frappe mabɓe taw kadi ɓe liɓi ɗum koye pikkopaji kewɗi no fewi jolnoɗi carburant taw kadi ɓe kolliti ɓe elmini hen hewɓe kay joguitiɓe armeji taw wonno fandari mumen ko yidde kay wadde autoji piège gam wadde janguji mum sakti ɗum ko jayde leydi Burkina Faso witende RTB ɓen kolliti ɗuma nden ka keeri tati woni hakkude leydi ndi Mali kame leydi Niger Burkina Faso taw koye diwal Labzanga ha famano ko mbiyata Malaw law ɗi nokkuji kala noon ɓe kolliti ñande 10 ha fenma 13 batton piyanɗe gulɗe jaw ɓe jaltini hewɓe kay wonnoɓe on diwan ne mbaɗa janguji mumen wolde nde wuuli kono hewɓe kay jaltinama e nder dinguiral ndeɗon wolde Sengiwi to leydi Mali paɗena koto leydi Guinée Conakry tribunal woni cour d'appel mo Conakry hanki o yimɓe tato ɓurɓe tumede e ɗiɗo hen wargoji bannoɗi woni 2009 e laamu Moussa Dadis Camara to wanno koye 28 septembre oɗon stade ha ganduɗa 150 neɗɗo fittano itta hen hewɓe mbaɗa viol woni hen gaña majjina hanki o Moussa Dadis Camara e Tumba Diakité mo ganduɗa ko edde ka makko ene wondi kadi e Marsal ɓeɗo hen kala hanki joɗodima e yesso baaha moni kala ne happa goɗɗo ɗon noon nden ñawore disna gam hollirede hewɓe kay garani nottade nden ñawore hanki noon hewɓe enseignant ji ceppi moɓodiri toon to kaluma yeeso ñiɓirde nden jangguirde ɓe kolliti ɓe erima laamu ngu nde ɗoftoto sifande nandirala gila octobre 2023 wonande kay enseignant ji ɗi nde kettinte taw koye golle public leydi ndi hawde saamo ngone ala kala ko gasi ɓe erima général Mamadi Doumbouya nde ɗum kay wawata latana deɓe Guinée hakkude Sierra Leone wonande kay ɓiɗɗo Sierra Leone najo tumanoɗo e coup de temps wonande nogas e jeeɗiɗi lewru novembre 2023 hitande mayde ɗo henne nde dongoɗo ne molti to Guinée wiyama te police mo leydi Guinée tottirimo police mo Sierra Leone on noon woni DJ Box ɓurandirede DJ Box kono inde makko ko Aboubacry Konté Box kanko o tottirama wonande police mo Sierra Leone gam nottoyademo wonande gueɗe ɗe o happa ko fati e banggue wonande on coup de temps mo latanoki toon to Sierra
lewona sen giwi toon paɗena koto Côte d'Ivoire yeeyoɓe e remoɓe taw kadi ko dilloɓe cacao hanki moɓodiri toon to dalwa ɓe erima laamu leydi yiddeɓe e fandare mabɓe kay ko coggu kilo cacao nde ɓeydete siftinde mon noon lewru mandiɗo henna ndu wonande laamu leydi Côte d'Ivoire ɓeydino kilo mo cacao gonnoɗo 200 watta 300 mbuɗuɓe kolliti ɗum ne famdaniɓe koɓe deppisto e warñede mabɓe e ndema koni muusi yo watto e 500 mbuɗu ɗum woni koɓe ɗaɓɓiri laamu ngu ɓe kolliti ɓe ceerata kay e duumade wullitade ha laamu ngu nottonoɓe oɗon fannu to Burkina Faso wonande tato ɓen hesɓe toɗɗaɓe conseil constitutionnel leydi ndi hanki darima yeeso capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi ɓe cuuti joni maɓɓe gondi maɓe jogoro jaame kisal maɓe potɓe ponda kadi wonande sariya leydi ndi ɗon ɗo constitution leydi maɓe nden ɗum duuɓi jeenaya woni koɓe taƴana to Togo sede CEDEAO walla mbiyen CEDEAO yettima toon tollome lamorgo leydi Togo ɗum noon ko hebanade ɗiɗo henna sumgoji sarɗiyankoji kame régional oɗo saaha kay gonde ƴamanede nder leydi ndi kala on ruuma jaru mo ganduɗa gonaɗo e dow muɗum ɗum noon ɗin sumgoji latoto ko nogas e jeenayyi ɗiɗo henna lewru kono kadi ɗon ɗo herƴo mawɗo woni hakkude lundo ngo kam e laamu ngu kala toggabo général Brice Oligui Nguema hoorejo leydi ndi bannoɗo jillu mum to leydi Côte d'Ivoire jillu balɗe tati gasi ha laaɓi kono kadi ɗin étudiant ji finoɓe ɗon ɗo leydi Côte d'Ivoire taw jeeyaɓe ko toon to leydi Gabon gullitinoɓe ɗiɗo lebbi kala keɓani boursiji mumen wonnoɓe metti mawɗi no feewi holliti ɓuuri yawde yaccade ɗen gueɗe kala ma ndewni lawol ɓenne kadi kolliti hen weltare mum kono kadi wonɓe ɓe beltaki ko ɓen commerçant ɓe taweteɓe leydi Gabon ɗum ko caggal wonande kanko hoorejo leydi ndi nde o ɗaɓɓiri ɓen yewɓe leydi ndi gustata prix ji ɗi hay so tawi woni a holliri facture ko coɗɗa ko ala ko ma uste saabu guura leydi ndi ene seeri no feewi ko fate nebam yogay maaro e gueɗe goɗɗe kala ɗum noon woni hande o kaya mbeya ɓen commerçant ɓe yeeɓe hakkude men e laamu leydi ndi to Cameroun Paul Biya rewni e jagorɗo administration territorial woni Paul Atanga ji kene tolno e milliard goto pawɗo 550 million koppreje franc CFA ngam wallide hajjiyankoɓe leydi ndi ɗum noon waɗi ñiŋoje mawɗe no feewi ɓiɓɓe leydi ñiŋi ken tolno e 1 milliard pawɗo 550 million wallide hajjiyoɓe ɗo leydi ndi woni heege e caɗele hewɓe hen kay kolliti ɗum ɗo henna ko peeje bonɗe ɗe Paul Biya yaltinani wonande leydi ndi to leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby wona kaalo wono feewi kono kadi hanki o haali e radio France international o wayrino haalde ko guila hitande yawtunde ɗon ɗo wonno jillu makko toon to leydi Russie kono kadi o holliti aɓe gandi oɗo saaha ko keɓaniɗo ƴamde lefol laamu so tawi kay wo dañi mawo laamu leydi duuɓi joyya teni kay ɓe gandi ko gollotoɗo kono kadi ko jurmotoɗo ko jiɗɗo leydi ndi wona e jaam ɗum noon so tawi ɓiɓɓe leydi ndi dokkimo mandamo duuɓi joyyi mawo gollo mawo yalti leydi ndi e caɗele kono kadi mawo ɗofto kuule leydi ndi so tawi ɗin duuɓi joyyi timmi ɓiɓɓe leydi ndi mbawata ñawandemo beele ɓe mbawi rokkudemo manda goɗɗo walla ala jeeyi sababu noon o holliti ɓiɓɓe leydi ndi o saaha kañumen komin gandi kanko hoore makko ko jurmotoɗo ko gollotoɗo teni kadi ko pondowo ɓiɓɓe leydi ndi kala ko konnguli makko kanko Mahammata Idrissa Déby itino oɗo saaha gonɗo e campagne muɗum ngam heɓanade 6 lewru mai taw koye sumgoji wonande présidentiel payaɗi to Burundi ko jaydiyanke mo duuɓi 42 debbo biteɗo Sandra Muhuza kam wiya tep nanga liggoto noon koye jayde en ligne nde mbiyata la Nova Rwanda kono kam Rwanda walla mbiyana Burundi la Nova Burundi kam woni nangaɗo oɗo saaha gardiɗo on média noon holliti andani ko jeeyi sababu o nanga kono ɓe gandi gam koko fate banggue caɗele hadde jaydiyanke wadde golle muɗum oɗo saaha noon andaka taw ko jeeyi sababu o wiya teɓa to joolam jaɓeri jeheten ko toon to Israël chef de l'armée Israël foti walde maɓe jofto e piyande ɗo Iran waɗi ɗum ko ñande asenne jofi alet jamma tolnir ɗum wonde misilaji tawɗi mbafnina koye doronaji tacci kilométre uji kame keeri leyɗele fukkoyi
e ndeka leydi israila dañi hen noon ko bonna ko heewi no feewi ko wona ɗum ko noon ɓe kolliti maɓe jofto ɗon noon ɗo Amerika wonande Joe Biden woni dogde koyɗe jama hoto Israila yofto gam rentade pelɓodiral e nder Moyen Orient wata caɗele kewɗe teskade toon Jordanie noon yiɗa wonande kay weeye mum wona weeye kure e bomboje kono ɓe kolliti mette mabɓe ko jeeyi sababu armée leydi mabɓe fukki yogay doronaji ɓe weddi ɗum Iran kono Iran holliti ɗum ɗo henna ko russo tan walla mbiyeni ɗum ɗo henna ko russo kono eggudu arani so tawi Israila dartaki maɓe jokku koɓe mofti ko ni ɓuuri hulɓinade ɗum kadi ɓurata wawde woɗɗoyde jeheten ko toon to leydi France wonande jonde comité international ko fate banggue wallide leydi Soudan wi Emmanuel Macron hooreji leydi France ɗum noon kene tolno e milliard uji ɗiɗi koppareji euro woni ko rendinane ɓiɓɓe Soudan naɓe beele kadi mbawa artude leyɗele men mbawa mahatade mbawa kadi jogade gurdam mumen ɗum ko caggal hittande hanki tenggudengo piyande bonde jooɓiɗe pittali ujunnaje yimɓe eggini million ngaji yimɓe fukki kuɓeje bonni leydi ha boni woni goɗon miijo addago ko fati juin olympique mo leydi France Paris hande o on flam huɓɓama toon to Grèce ma yaha ɗanno faye toon to Paris lamorgo leydi France musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno compital ngal min gaddanno moon kikkiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to leydi Sénégal Madina Gounass ko musidɗo moon Amadou Sambalo to leydi Mauritanie ko Alhassane Oumar Mbothia ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiraneno